Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngoɗo photo ko nenam woni ɗo. On calminama on juurama. Heɓen namda photo ngo holi oɗo. Ngoɗo photo ko nenam woni ɗo. Yallum yafom. Bismillah janggen. On ji ɗo henne woni alluwal meɗen. Mi habrino on alkule jangeteɗe ɗe. Ayi. So en mbaɗi ndani yen en mbaɗi ndani en keɓi a rewi hen ay ba rewi hen ba ca da ɗa ay e fa ga ha i ja ka ay la ma na nya nga o pa ra sa ta u wa ya ya koƴƴo mbowal mba nda nja nga wonanjiɗe ko jangete e pular e hewde ko ɗo haaɗi ɗum ɗo tan jangata mbawa certa e majjere dendagal ko winda a jangat ɗeɗo alkuta jangata mbawaɗe on saha noon ko ɗum ɗo tan wiyete masɗe ɗe e nder hen gitta ɗum ɗo mbiya a ay anani ay ɗo waɗi ay enani ay o
omon ɗon ngaddama mbaɗama ɗo ko masgal ay jaha kadi jaha ha ɗo ay ko ɗo tawɗa o mbaɗen dani ay ko ɗo masgal angal woni koye alkuli hejjeya ay ko ɗo tawɗa masgal engal nani ɗo tawɗa masgal nani ko ɗo tawɗa masgal ngal wadde mbaɗen ɗo woni a nani noon ne metti windude noon ne metti windude ha maayi wonde wonno ko ɓoƴƴete ko ne metti windude mbaɗan paamon o nen o nen wadde omoni rewen ko on ji o nen e nder majji ittama fawa ɗo o nen ko ɗum ɗo wiyete masde pular koɗo joyi kanƴe noon ngari pilliga mbiya polle o ɗiɗi mum o ɗiɗi mum woni o o ɗiɗi mum woni o ɗiɗi mum wonti o ɗiɗi mum wonti o ɗiɗi mum wonti o ayde joni noon ko ɗeɗo mbiyete ñonde ɗe ko ɗeɗo ngal ɗo ko ñondal ngal ɗo ko ñondal ngal ɗo ko ñondal ngal ɗo ko ñondal ɗeɗo nayi mbiyete ñonde ɗum waɗi mbaɗɗa ɗo ma ma ko ñondal ma ma ña ña ŋa ko ñonde ɗe mbiyete ñonde ɗe ga mbiyete alkule ñondiɗinaɗe woni ɗeɗo nayi ɗeɗo nayi mbiyete ñondiɗinaɗe ɓe ñondiɗani ɗeɗo nayi noon mbiyete ñonde ɗeɗo nayi mbiyete ñonde ɗe nayi woni ñonde ɗeɗo nayi mbiyete ko ñondiɗinaɗe ɗum woni mbanani nda nani ja nani nga nani gasi ɗeɗo mbiyete alkule ñondiɗinaɗe ɗe ko ñondiɗinaɗe joni ko heddi ko ɗe mbiyete ko laaɓɗe daɓɓe ɗeɗo ɓe ginniri e laaɓɗe ɓe mbi daɓɓe wono raɓɓiɗi waɗi masɗe wiya masɗe pular daɓɓe ga innira masɗe laaɓɗe duurtaɗe ɓe mbi ɗum masɗe polle ko gotum ɗo henne mbi ɗum muume
ñondi ɗinaɗe ñonde muume ñonde ɓeɗo mbiya muume ñondi ɗinaɗe ko heddi ko wona ɗeɗo wiyeten ko muume tan fof so rendoyi noon gilay laaɓɗe ɗe e ñonde ɗe e ñondinaɗe ɗe e keddiɗe ɗe fof so rendi ena hawra 32 ko jangete e Pulaar ɗo so ɗiggi alluwal ngal ɗo gootal woni ko jangete e Pulaar ɗum ɗo tan dippeten haa Allah rokke en jiitenɗe eɗen jangira jam jam eɗen mbaɗa heen ekkoji meɗen haa haqqillaji men uddito hankadi kala ko winda jangen hankadi kala ko jiɗɗen windude binden ɗum noon heɓoto ko e yaarude jam jam e wasde heñade jangowo heñotako gabbotoɗa ko ceerno ma kalɗo hannuma kaaɗa ɗon mbasa wide ɗum famɗi waɗi ɗum heewi kanko janginowo mo kanko andi no waddate ma haa jangde ma yaawa ɗum saabi ngal ɗo alluwal adda sara maɗa mbawa timtade e magal aɗa janga ngal haa mbawa ngal joni noon nde wonno ɗum ɗo henne ko ni wayi joni noon mi haala ɗo kadi mi adda ɗon alluwal gongal bangal dani henne ɗo ɗiɗo bindi jooɗani nde wonno ko windirte ko yooɗani holɗum ko jungo ngo ko ma ɓoƴƴa aɗa waya desinowo ɗum ni ha wawa windede ko peeje mawɗe waɗirte ha waye ni ɗum noon wadde gaddoyen gongal ngal ɗon kam ko clavier bindirta waɗe alkule mawɗe jaajƴe taw aɗa wawa ɗum jangude toon jawa ɗum famde taw a tampani a loraki jangde ko seesa yarate mbasen heñade mbasen heppude ɗo noon ko ekkuji mbaɗa ɗo ha jawa famde joni noon jehen jangoyen